Subaka si mi arti mi konti buɗɗi mi jonnay on. Hanki mi waawal gollude ni ni meɗen ɗuuɗi to moƴƴani. Malaaɗo yahu. Malaaɗo yahu. Yaade rengo suudu. Malaaɗo yahu. Ko ɗum addi kadi bappa ngan? Yahu. Malaaɗo yahu. Ami on taway lan ko suudu. Malaaɗo tawayno lan. Malaaɗo ya luumo mi sensila. Malaaɗo wacce ma ko wacce ma ɗo kon fof malaaɗo taw ko énergie yam koni malaaɗo. Eyo malaaɗo. Ko kon wacce ma ɗo fof ko fenaande malaaɗo. Malaaɗo watti ƴakkude teew. Malaaɗo watti ƴakkude gerto. Accam mi ɗo. Ko mi ñaamuno toori ɗin bimbi mi yamaali. E malaaɗo. Mbuuɗi fof ko 1 million waali. Ɗin ko mbuuɗi. E malaaɗo, a décidi mi darnata ko dumbul leydi. Ko malaaɗo a fenay ɗum. Malaaɗo mi anndi ya ɓisi mbuuɗi. Hannde sa ɗaande ken ɗirsi ɗirkita ɗirkita e si Allah jaɓi. Ɓay dumbul leydi an kun daroto. Ndu suudu ndu daroto ma ndu daro malaaɗo. Kan daroto ndu malaaɗo. E ma jaka o maaki ɗo jooni acci marsude. Hey, ɗum wonta goonga. Fenaande ma. E o jaka ɗum fof woni fenaande, ko mi jindi ɗo kon fof. Aw. Papa. Nani? Salamu aleykum. Waleykum salam. Vous allez bien? Monsieur. Ɗon e jam? Eh, monsieur. Wallahi. Wonti no iwi. Oui, c'est pas vrai. J'ai branché mon téléphone là. Ouais. Donc, sinon, ça va? Ça va, tout le monde. Ah, la journée. Yo. Vous allez bien? Ça va. Eh, ƴetti naane ka teeɗa so. Papa, je dois aller vite là et revenir. On ƴettan jullere wone seeɗa. Ƴette jullere wayri kosude. Ah. Ala toon. Ça va, ça va, alhamdulillah, papa. Ala toon. Ça va, alhamdulillah. Eh, monsieur. Wa. Du courage, du courage. Ça va, wa. Way koy no janngude few. Merci. Ko metti la o, vos deux filles là. Ɓe janngaali kon sa wela Allah. Ayi dey. Nden ñande ko mi yehi mi haali fijji on. Nene makko ko dari ɗo ina ma men piira taw si o jannga. Papa. Est-ce que hiɗo yewtude e Mumina jiwo ko? Muminatu? La petite sœur de Mi anndi mi ɗum. Voilà. Mohamed. Parce que moi, la dernière fois, min e Muminatu min yiidi. Elle m'a parlé en tant qu'une femme, en tant qu'une fille très intelligente et attentive. Mi ndaari mo, mi tawi conseil ji ɗi woni joɗude on ko makko ba jonnata ɗi. Pourquoi? Sa heɓi ɓiɗɗo debbo hannde, a yii on hakkille makko ɗen c'est focalisé sur l'avenir no moƴƴi. Parce que la majeure partie hannde e jiwɓe ɓen, elles n'ont, c'est que elles n'ont pas de bonne idée, mais plutôt elles veulent avoir des souvenirs et non des avenirs. Goɗɗo le ko yaɗa ko avenir harana souvenir. Mais ka waɗa o, annditi. Anndi juɓɓen. Non. Ɗo e monto. Ɓe haɓɓitoto, ɓe heɓɓitoto ko goɗɗo ɓe wawata. Je vous dis. Na ka woɗɗi, papa. La dernière fois, min mi yehi ɗo, min e meɗen jooɗi. Jiwo on mi yii mo noddi goreejo makko, inni, "Allo, ma copine, ko to wonɗa?" O inni, "Non, kewtaani." O inni, "Ari ɗo, miɗo mari mbeewa saane temba." Min pour moi, ara ko baali ɗo soodi, imo addi. Jaka ko jeune jo, on jeune jo ari. Ko déplacé, quand même, o ari kadi, ala, awa, mbeewa man ari, sa araali ɗo. À un moment donné, jiwon ko ari. Yo, ɗimmojo makko ngari, to ko fuɗɗi wadde ni. Goreejo an on ko bébé men ni. On oya yimmi tun ari cuuɗi. E ko bébé amin kadi. Ɗuman ni. Nelaɗo inni goreejo makko, ko ɗum yarta. Awa, addani ɗo ɗum ɗo. O waɗi ɗon commande ko yarta plus de 200 000. Ɗin ɗon non ko gorko on woni ɗi yoɓude. Tu t'imagines? Monsieur, mi wi on, juɓɓe no waya montor min. Ɓe kona, ɓe Fuuta ɓen ɗo. No wi ko ɓe Konakiri ɓen. Ɓe Konakiri ɓen kadi no wi ko ɓe leyɗe Porto ɓen. Ɓe leyɗe Porto ɓen kadi no wi ko ɓe gaɗa puncum ɓen. Awa, ça c'est ɗum ɗo ni. Jooni hay gooto faalaka yeru mum o. Ma ɗo yiya ɗo ɓe inna ma ɗo lan faala ma jombude. Mo no wiɗa no faaliɗa e jiwon kon nde ni. Si moɓɓen kelɗa few, on ngalda ɗo fof ɗon inno ko humere dewgal tun. Fotton non. Ɓe yaha ɓe yurnito gore maɓɓe sowinsina ɓe. An ka huɗaaɗo. Ta jooɗo ko nde wootere. Ta waɗu ko waɗata kon ɗo nde wootere. Ɓe inna ma hannde kadi. Sina gorto gaɗɗaare waɗete on faamondirta. Jooni noon ronka marsude. Joɗɗa ka suudu nene ko kilo jelu mi watta. Na sonjugol hoore mum noon. Naam. Jaaraama, jaaraama fini. Ko ba ko joni ɗon ko ɗum waɗi sila yuraaɗo. Anndu Allah ko ɓuri ga. Fii fota goɗɗum. E riga fota go. E anande hito. Pandi salteji ɗin to. Ko to iwɗa ka? Ko mi yiwa to iwɗa ka? Hi kon ɗo iwɗa? Ko suudu mi. Eyi, ko mi fimi ɓe ko suudu mi yaalo. Ɗum addan joɗɗini mi ɗo. Ko an tumi ari atakugol. A yawna ka? O yallan ko wurgo. Gasi. Korija. Ko fii jaaja meer landagol ɗo. Kono ngo waɗi? O maayi? O maayi. Ɗum jooni o ɓorno ko pantalon, o ƴetta neppe parfum o urintino, o moƴƴintino, duso yaa ko ɗum ɗo yaa jemma kadi. Ko min arɗa ñaawo. Na de ñaawgol, mi landoto mi. Eyo, ko min arɗa bonnugol yinde nde. Ko caango woni hakkunde ma e jaaja ma. Si heɓɗa feere argol landola. Ko ɓaawo ni ni o jooɗaaki tuma so no faala mi landa de mi wara wara. Ko joɗɗo no. On waawa maago ni. A nani? Yandi ma gon waɗoyde. Hi? Mi immi mi ɗaɓɓoygol dépense. Kono ɗaɓɓiroyta dépense ɓe panto. Mi inni, ki woto dépense pantalon o. O yaha. O yeeyoya, o heɓa buuɗi, o adda ñaame. Pantalon e jupe min, o yeeya on concon? O concon. Kono yeeyi. Ko yeeyi tago o yaade o addana min buuɗi, min ñaama. Hay an kadi, si a wattanaali yila, a naat, ay mi, imi, imi, imi. Imi. Hucci. Ay, mi wontaali ni ɗum. Jo. An kay si ɓuri ɗo seeɗa, ni, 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 ni. A marsay. Ɗum no har. Anndu ko honɗum? Honɗum harmi? Honɗum harmi? Huccu. Huccu. Ama tigarata. Hucci, hucci. Hucci. An kala wi pistoji. Jooɗo. Jooɗo. An kadi a marsay de balɗo. An kadi a marsa ko programme. Faami. Ɓay ɗum Allah walli a heɓugol pisti, pisti. A faami ka? An kadi naɓe ɗum soyande pantalon o e ɗe balɗe. An no waɗi kadi ɗo sippu min jon hari o lapa ha. Ay, a juuɗa fota. A waawi yargol talon? A waawi yarde talon? Jooni, jooni ley ɗo, mi yaha no yara cukki. Mi naɓe to golla ba. Waɗa cukki tun, e robe mini o. A heɓay client ko yaawi. Client. A faami? Si mi woore ma ko, si a worani ɗo, a feeɗa woni. Ko mi wonɗa warande ɗo? Ɓatti. Ɓatto ɗo. Mi wi'i ya ɓatto. Si ɓimmi ke uppondira, en ɓatto. Mi ɓattike. A faami? A heɓay client ko yaawi. Ayi gorko arnooɗo on dooli jaaja ma, lan anndi fii mum. Ko min inni yo aro doola mo. Min tan. Ko min inni ɗo, yo aro o doola jaaja ma. Ene. Fii mo testo mi ndaara. Testo o waawi. A faami? Mi testino mi ndaara tawi o jaka o tene. An kan non, mi ndaara e compay ɗum ko ɗo ba liiga ɗum ɗum buusen ɗa anndi ti. Jali. Ko onon jaka waɗ ɗum jaaja. Jali. Ko ko sonkanto mo foy non ko reedujo ko ni. Jali. O, mi fena, mi fena. Min ya jalu. Mi jali. Ɗum ɓay ɗum ko yiɗɗa liiga. Ɗum ɗon. Mono ari testa nani. Awa. A nani? Awa, min. A wulla o gajara. Awa. A ceakiri non. A faami? Mi jonnete ɗa, lammari ɗa ɗum on sukundu on. A foddaay ɗum ɗon de. Tiɗi hoore ma de, tiɗi, tiɗi. Ɓay horɓe yiɗa gorko debbo mo hoore mum luuɓi. Ɗaɓɓa ruuso waɗa ko hoɗɗo hunduko ma. Faami? Yaha, testa ndaara. So tawi gasi, Resisi. Haray an kadi a naati programme.